Bonjour, bonjour. Ii, ko woni kadi? Sénégal ko leydi coow. Holko kewi kadi? Ko kewi ko, ko kewi. Haala min holko kewi? Ko coronavirus kewno. Holko wonatno coronavirus kadi? Hay cukalel keccel jaaroyel 8 ans, sa yi ɗum holko woni coronavirus ma haalane. Coronavirus o kay ille o gasino. Coronavirus nen wara. Corona wawa warde hay goto. Sinno de ko bamma walla yumma walla horeru ma mayno e liwaɓe a wiyata ko fenade woɗani. Corona ko business, ko commerce. Yaran hol neɗɗo wiyata coronavirus ko commerce? Corona ko commerce, teni corona wodani. Kala binoɗo corona wodani walla binoɗo ni, généralement heewi ko woni noddede police. Mi wiyani corona wodani, mbimi ko corona ustima. Non, ustaki. Min de mi meeɗa yiide jogiiɗo corona. Won jogiiɓe ene jeeyma buna, ene jeeyma paras. Joni holko wawi ittude ɗo corona? Vaccin. Holko woni vaccin? Vaccin sa waɗnama ɗum ko ñaw seeɗa nanna e nder ɓandu ma. Eyyi. Ɓandu ma waɗa créé des anticorps. Anticorps mbaɗaɗe hen o. Eyyi. Ɓen solde rek, ɓen kaɓat kala ñaw ngarnge ma waɗa hen. Mi nani vaccin o, o waɗaka barke. Ko fenade wodani. Ko gonga walla ko fenade? Min kam vaccin o mi waɗani ɗum. Mbiɗa yinno andude, kalnam holko tan ma wadde. Par ce que mi nani vaccin o sa ƴetti ɗum hoore ma musat, reedu ma dogat. Ɗum wona gonga. Min dal mi hoolaki vaccin o, sikku mi nani hay warde omo wara. No ñakku o warano, tanno ko maayi. Wadde an kaaloɗo o ka ñakkiɗo. Meɗen mi ñakkima deux fois. Ya Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dia. Jour mo ñakkiɗa o hoore ma musani. Ñande ñakkimi mi daw, nde pitmi mi daw, nde gasnumi nde mi ñaam ha karmi, meɗen ɗo fola. Ay min e hoore mbiɗa yinno ñakkade, kono mi hoolaki o ñakku. Sa ñakkima a mayat. An ka holi yon? Min komi docteur. An ka docteur, holto gonɗa? Gonmi ko Portugal. Astagfirullah. Docteur, a nani ko oɗo haali ko? Oɗo ko haalata ko wodani. Professeur, a jabata ko o biɗo ko docteur. A wawa jaborde d'abord ma anda. Docteur, corona ene sella walla sellata? Sellata. Wadde min somi fini janngo komi mbaɗo vaccin o. Min de mbiɗa wonma conseil, vraiment hoto meɗ ñakkade. Ko tagma wiide noon? Par ce que sa ñakkima a yiyat probléme. Ah bon? So tawi a ñakkima, haɗatama dañde virus o. An kay wadde o vaccin ala sens. Vaccin o moƴƴani. Min kay mi hayti ñakkade. Ah, vaccin ji ɗi ene moƴƴi de. An a wiyano joni vaccin o moƴƴani. Vaccin o de, kala mo renaki wadde ɗum mayat. Ko kalɗa ko holto pawɗa ɗum, ka docteur walla? Ko komi intellectuel, mais mi ala information. Joni an kaaloɗo o, a ñakkima walla a ñakkaki taw? Je préfère min wasde wadde vaccin hay dara heɓata kam. Vaccin o ko hanma wadde ɗum? Min mi watta ɗum. Sa waɗani min komi baɗo. Mais vaccin ji ɗi, attention, ɗum holnaki de. Holnaki, kono ɗum hatta kam wadde vaccin o. Ñakku ngu ene moƴƴi, ene safra, ene walla. A wiyano vaccin o moƴƴani. Sa ñakkima, a dañat probléme. Joni Allah jarama, a jarama. So jogui haaju goɗɗo, aɗa wawi yaade. Holno mbatten ha yimɓe ɓe ñakko? Ɗum mi alana ɗum gandal, ya namdo e docteur eɓe. Vaccin ne weeɓi ha maayi, ko sukkidde, ñiiɓa, pooɗa, gasi. An kam a waɗi vaccin o, an e ko takki ma ko fof kon maayoɓe. Min kam so mbeɗa maayi, yo maayi min goto, est ce que kam wasa mayde? Onon fof kon yahooɓe. Janngo subaka, 5 heures komi barowoma. Mi nanani? Janngo subaka somi fini, komi kirsowoma.